Mo kala nelanooɓe ndaɗiroyta barke mum, mo alaa bakkatuuji to Allah jaafaaɗo huunde fof. Omo holla en, omo seenna en ɓuraamadu. Ƴeewee Muhammadu, kammu ina yeeɓa yaadu mum. Ƴeewee Muhammadu, halgu tagaraa ko horma mum. Ƴeewee Muhammadu, leydi wasorii ko barke mum. Ƴeewee Muhammadu, rulde ɗowdinde hoore mum. Ƴeewee Muhammadu, paabi nana Ahmadu Nabiyu, so dariima e kaaƴe, wonata ko maande majjata. So koye leydi waɗata ɗi duuɓi, ina uura soytata. Waso leydi kala ndi o yaɓɓi, ɓure makko ndeƴƴata, kala ndi o moosi wona annoora ina jalba niɓɓata. So yehii duule, mbaɗa maageeji wona ɓuuɓri. Ahmadu ko ɓurnaaɗo mofte gannde ɗe maaje mbinndata. Nelaaɗo ko roonde sagga ɗe leyɗe mbaawata. O daroto, o waala julde omo heyɗi, ɗaanaaki tampata, o dawa wolde o wona koye koyɗe omo hoori yoomata. Tagoore so limti haaldata ɓure Ahmadu mo musinirɗe mum keli, keɓɓira kaŋŋe horsude. Mona moosa yayno lampa ɓuri lewru nurɗude. Mo ɗaateeki nde mum pooli, piindiiji ŋarɗude, mo yaɓɓande faɗo mum foole rayhaana wemñude. Abubakri anndaa leƴƴi mbaadiiji Aamadu, so mi jam doge Mahmuudu mi yimata tagaaɗo fof. Mo gite ne eede, daande no mbulku jilmaaɗo kaŋŋe fof. Mo annoora, naange lewru, ñimtini heɓaani fof, mo koyngal daɗa, koyngal ɗiɗi fof ne ceerata. Alaa geddi gule ngoodaani, laamɗam ko Aamadu, so ko naange fuɗi toowi, ina ñemmba nuuru ma. So ko lewru wafi feeri, ina ñemmba nuuru ma. Walaw bargiɗel ñeeniɓre, ina ñemmba nuuru ma. Nde fajir taggi hoodere jaayre, ina ñemmba nuuru ma. Alaa fof ko foti e nuuru ɓurnaaɗo Aamadu. So koode feeri, jeynoro fodde nuuru mum. So ko lewru feeri, hippa koode e nuuru mum. So ko naange feeri, hippa lewru e nuuru mum. Nde ɓurnaaɗo feeñño, hippi naange e nuuru mum. Ko e nuuru, nuurullaahi woni tago Aamadu mi sifoo ɗo e aarabe lasli hay gooto yeddata. Mo dokkal e cuusal e kersa hay gooto hettata. Mo muñal e newaare e ƴoyre hay gooto nanndata. Nulal ma e deftere ma ko kesi pulli kiiɗɗata. Mo annoora mum haɗi mbeelu ɗowdinde Aamadu. Ami mi jeece ndammiri ceeɗu maynooɗi kollaɗa. Ɓe ɓiri ɓe ndonki gaynude heewi leesaare njippiɗa. Ɗo fiima nooti sujji, tiireewi nodduɗa, a memi boofo dugi suru lelli heewi ko cafuruɗa. Ñaw ɓerɗe winndere ganndo, sabaruuji Aamadu mi haawaama konnguɗi kaaƴe nder newre junngo ma. Ɗe mberlaaɗe cubihini kam dinir memde kaffu ma. Muti naange rutte e yawmu, iriinde wolde ma nge ɓamti nge seenne waktu juuleede yimɓe ma. Ɓuri baade ɗum nge jaarnde, kaawniide Aamadu ko aan. Koyɗe mum cuutata luuraani njaɓɓiɗa. Ko haala e asama e leydi fof rennda hawrida. So ɗaaniima gite mum ɓernde, ina jihra hallada, ulelo dey bawya laamlaami arsi Muhammad. Mi yooɗaama kaawisa la rokkiiɗo Aamadu haarniino 1000 yimɓe ngasabi tuute hunuko ma. Heewi ko ƴooltini ɓulli joorɗi hijaabu ma. Wonaa mbuubu diwata e terede, juuro e ɓanndu ma, wonaa ɓuucotooɗe e tenɗi tawetee e comci ma. Mo alaa nanɗo kam tagi mbaadi. Yeyterɗe Aamadu mi yimi towa poofol, moƴƴo ŋari juumo yelde mum. Muggide pooli kaahit, ran wudena jalbi tiinde mum. Weli haala, ɓamti sawta, wol juuti daande mum, mo annoora yeeso e keeci binnda haqiqatu mum. Wonaa mbaadi Yuusufi, heɓra siwatinɗo Aamadu, njetten mo moƴƴo labaaɗo yumma e baaba fof. Njiɗen mo Allah yiɗi mo, ɓurni mo tagoore fof. Ko aan gooto nii ɗamina, yaakoraa jikke moƴƴo fof mo alaa ɓernde saawde bonannde njoftaagu añɓe fof. Nga sabi ɓernde maaɗa na looti, raa nuuru Ahmadu mo alaa mislu nii woni ɓuro tago fof no ɗiɗori. Kum buub memata ɓanndu muuɗum no ɗaatiri. Ina wura yontere laabi, rewnoo no mawniri, ko mo rulde hakkunde hoore muuɗum no ɗoftori. Alaa mi donii mo nannda fayde ɗo Amadou Mouhamadou Sirru Khalifa, o woni annabiijo men. Yitere neɗɗo dañata dartinɗagol cuɓaaɗo men. Sahaabaaɓe ndonki reende kaawis Nulaaɗo men, faabuye men ɓurnaaɗo feeñi tefoowo men. Taga ɓanndu Adama dañuroɗen yiide Amadou. Allahu nani Jibril yo noddu annabi. Ko an laatini halka fof jumla annabi. Mburaaku ni o suɓi ɗum, o mawniride annabi ngu taltalɗi mum ngoni kaŋŋe luulu marjaanu annibi. Ko 16 koyɗe ngarani Muhammad. Ɓe njetti ɓe mbi ɓurnaaɗo arnooto jeyɗo ma. O jam mawni la sara'i woni gunɗo sirru ma. A noddaama jeeɗiɗo kammu, yaanooto gunɗo ma Muhammadu heddi kaawisaaji kañum e ceniiɗo ma. Ɓural jawtungal ɓure fof a heeri Mahammadu. Muhammadu wi Jibriilu giɗo am mi naamno ma. So mboɗo waawi ŋabbude to jeeɗiɗo kammu taade ceniiɗo ma. Mi yiiday Rabbal Arsi, giɗo ɓurɗo kiɗɗo ma, mi tello mi hawra e saatu fajaral salaatu ma. O wi yamiroore Allah ina fooli hay miijo Aamadu ɓurnaaɗo juuli darɗe ɗiɗi geeje salmini. Botuuji o watte koyɗe ɓurnaaɗo heblani. Mburaaku ne soyni moosi ɓurnaaɗo wewlani. Mburaaku ne wi podanaami o jamma njinnumi. So waɗdeede ka masɓoore nguuñal ngu Aamadu mburaaku ne disti ɓurɗo hono miijo yaawrata. Yitere magguɗo yii fof kolce ɗo nii ɗe njaɓɓata. Ɓe njettiima megdaru suudu, innaandu rahmata, pittaali fof nulanooɗi towniima lesɗata. O juulni ɓe ɗoon, ndeen juulde duwaraande Aamadu, ɓe ŋabbi iskale Allah ko ngam ɓurɗo feewnira. Ɓe nduƴƴi damal asamaaw ko ngam dokke ɗaahira. Ɓe lamndii ɓe holi o gorko, giɗo Rabbi gaadiraaɗo. Jibriilu jaabii o ko biyeteeɗo ɗaahira. So wonaa barke o, hay huunde tagetaake. Aamadu a yettiima nokku ɗo wonki fof miijo addata. A naati e wirngalooji hay hiisam mooftata. A seediima toon kaawniiɗe, hay leɗɗe mbinndata, hay aɓɓe bisaaɗo ɗucciɗon goonga timmata. Ko higaabani Gawsayni dañi ɗum ko Ahmad. Yaalil talla saraay, wewleede jamma mum. Mboraagu na diwala jaala nga sabi mbaɗɗu gaaɓɗo mum. Kala asama fof naataaɗo, hay feeto araɓe mum, malaykaaji ngara jaɓɓaade nootiiɗi jeyɗo mum. Ila muntaha daaƴirde, adinooɓe Aamadu Jibril heɓi haatirde mum jawtugol ala. Ari haati fani.